bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe hande noon en garti ɗo yewtere meɗen ɗiɗeɓere ngam yewtidde ɗo kadi e bandiraɓe hono concept meɗen kesopul Renndo Piindi eɗen jaadi hen e dendi meɗen yiɗa ñebbe kanko woni Sali Dia kono kadi ɗo woni en kaɓirɗe ɗe hono Djiby Dieng en calmini Ali Fall to réalisation to ɗum noon bandiraɓe hande en garti e jokkidde yewtere men kono hade meɗen natte yewtere Sali Dia calmodira e bandiraɓe salminmami juurimama jeeni boyam ñaganmama Allah moƴƴere aɗa halpore min kewide kalɗo waƴawa noon ka jiɗɗo ñebbe e kala saaha ko ɗum guddiritta eyi o weltima kadi mami artu noon e ko nenam goggam wi ko mami yetti joni nulal makko inchallah caggal yettude Allah en juuri Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nouridine Hammadou Aliou Rahi gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima ɗon dendagal seeɗa ɓe futankoɓe en calmini kadi ardiɓe galle ɓe en juurimamaɓe e dendagal kadi yeeɓiyankoɓe Piindi foof calminama juurama jeeni boyam woni en kadi bellamo tigui e jottade ɗo machallah joni noon mbaɗa fadde tan nilal saabu jajaɓe koko dilli min yeehi hen émission yalti whatsapp mo jajaɓe hankkadi kam fo ɓe a irti sirlu amin sirlu amin o haaletake won wonɓe nanɗon so tawi so gandi koye min jogui ñebbe tan subaka fof mbattat arde salminɗum min gami anti komi caktuɗo sirlo kono ala caɗele ɗum noon machallah hande en garti ɗo yewtere meɗen ñande ten jewtino dawal meɗen dawal réseaux sociaux walla kaɓirɗe kese joni gonɗe e jamanu he ha tengti noon e TikTok hen gonnoɗen ñande tene wonno en kaali seeɗa en jubbino seeɗa e nafoore muɗum e caɗele mum kono ha joni kadi en ɓeyɗoto tan ɗigguitinde holko kalɗa hen Sali Dia eyyi a weltanama Dieynaba haade mi arde e namdal ma ham mi yetto e nulal ngal nenam goggam Fama Dia gonɗo to e France ko nenam men ko goggam hen jiidima makko ko bangoyi ban kadi ko yeeɓiyangue Piindi no feewi ala ko natata ɗo taw yeeɓani en calminima en juurimom kono yettode nde kam yettode nde tan fewnimo noon ɗum tan en jeeya kadi ɓuuri fewnudema ndeysan ɗum tagui hayso wayri yiiden ɗo oɗo kadi o jooji salamata min de wayri yiidemo e Piindi o ñande fof mboɗomi lemo mbimi hajuji tan kono mboɗomi ñande fof e nder Piindi wadde o wi Dieynaba so o wi oɗo noon sosoho o wi woro oɗo sosoho dañi daraja o sosoho malama sosoho jooɗo tan huccite tan debbo jajaho tan en haal ɗiɗo haalluji o wi o wiya noon Sali Dia ñebbe ma kam ko garoje wadde ma anda ñebbe ma gummoto guila France gara ha tawma ɗo e nder Dakar ala sago jajaho to woni fof naworta ko ñebbe mbaɗande GP ji ɗi fof mbaɗi ɗum e nawɗo ñebbe wadde en calminima en calmini dendagal ɓesgu makko e dendagal kadi bandiraɓe meɗen wonɓe France yeeɓiyankoɓe meɗen no fewi e jeeni boyam so artude e namdal ma woni ko mbinoɗa eɗen gonno e banggue TikTok par ce que en mbi hande porte buluji en mbi réseaux sociaux ji ne jewtuɗen hen ni en jii hewɓe mbaɗi en message uji hollide en ko kalɗen ko hunde wonde par ce que hande kala pinɗo téléphone muɗum idoro ballade donc hankandi ko ɗum wuura so tawi noon en mbi hande réseaux sociaux ji ha en gaari TikTok par ce que woni mbiɗen ni hande kañum woni baaba réseaux sociaux ji eɗen jii hen gueɗe kewɗe ñande en kaali hen ko woni hen positif ko kono en gandi kala ko woni hen positif on kan ko woni hen négatif donc ene feena kadi ene bonna woni mbiɗen ni kono kala ko neɗɗo yi hen ko kañum yino ɗum hoore muɗum hande kadi eɗen won ko teskirɗen hen eɗen teskiri hande woni suhaaɓe hande so tawi jiiɗi andede jiiɗi lollude jiiɗi hewde abonné ji keewi ko ƴettude feere pour wadde bonande beele ene haala e nder TikTok hay sono woni TikTok hewani yaltinde ɗum par ce que TikTok kala ko woni ko ganduɗa fewani so tawi ari hen ɓe kewi wadde bannir walla ɓe kewi wadde supprimer image o ɓe kewani jabde yaltinde ɗum kono noon wonnoon hande yimɓe fof ne gandi ko yewtirde ɓurde yanje hay sinno hande neɗɗo waɗi le motif hande no sukaɓe rewɓe ɓe mbaɗat ni jomum ɓorto ha laaɓa yaltinterɗo mum filma waɗe partagé e ko wayno Facebook en walla ko wayno WhatsApp en kono noon yewterde yewtete ko to e TikTok kadi mo tinano kadi won baɗɗo le motif kadi le motif muɗum yalti heewi tinoyde ɗum koye TikTok so tinoyi TikTok noon watte toon débat ji hedde mum foni wiya oto vidéo o woni yaha yiiloyo ɗum e groupe aji walla yaha yiiloyo ɗum e réseaux sociaux ji goɗɗi beele en heɓ ɗum tigi machallah o waɗi fayida no fewi no wonno eɗen gandi hande Sali Dia TikTok eɗen mbawi wiide hande ko kañum ɓuuri yawde
aɗa andi nden sa yiɗi heɓde kabaru jahata tan nangata ko journal tan keɓa kabaruji kono hande kabaru ɓurɗo yawde koye nder TikTok sel hande kala ko kewi so feeñi hade yimɓe ɓe balloyade journal walla ƴewata ko TikTok par ce que fof ko toon ɓuuri yawde wadde viral kala ko kay ko haala toon ina yaawi ko sarato par ce que yimɓe fof jogui TikTok te kadi yimɓe fof nande nene TikTok hay winoɓe nde TikTok fuɗɗi nde won joginoɓe principe mbi TikTok ko bolle puyɗe natta hen kono hande kañumen fof gartiri seeɗa seeɗa par ce que ɓe gandi hankadi gurdam na fof basima e TikTok hande sa yiiɗi yeyde jarna koye TikTok wallahi gonga sa yiiɗi saktude sirlu ma ko ɓuuri yawde ko moƴƴi ko boni TikTok kono kadi TikTok woni tan ko jiyata ɗum ɗo application garɗo ɓurɗo yawde fewnude neɗɗo e nder seconde goto pewnaneɗa gueɗe ma fof feewa hen kono seconde goto kadi bonneɗa hen ha bona par ce que ƴewta e hewɓe nanɗo en kalata inɗe kono jiya hande hayso wona e banggue meɗen enen fulɓe ni kono jiya e wonɓe réseau ji ɗi yeeyoɓeɓe walla anduɓe yaaɓe ha ciiwi hen jiya neɗɗo goto hande neɗɗo goto yalto wooda ko haale mum ko boni tan ƴeewa yimɓe fof ƴettita ɗum hankadine wontat kañum to iwri fof ko ƴattoje to iwri fof ko neɗɗo ara andanama anda gurdam ma nani tan wiya kaari de wujjani kam walla kaari de mi soodi e muɗum rokkanim kaalisam kaali ko gujjo hankadine an gurdam ma fof bonni en wawi taw ka takka hankadine kala vidéo mbaɗɗa so wona ñifɗa guittuɗa commentaire uji ɗi mbaɗɗa ɗum bloqué a wonata e jaam par ce que jomumen ndewat mbanma way kono sorte harcèlement goto mo ganduɗa ne hulɓini kono kadi so jomumen moƴƴinanima kadi to iwruɗa fof koko moƴƴi hayso koko boni mbaɗɗa wattete koko moƴƴi ɗum kam ko hunde nde jiimi e nder TikTok te ko TikTok ko hunde fonde hulede ha tengti noon emen enen eyyi aɗa andi ɗo mbiɗa ɗo TikTok hande wonɓe gonano hen nani hen e tengtinte ko kalta ɗo ko tan min hande won perdoɓe numéro ajam taw ko hilifaɓe de kono so yeehi ha keptoyi numéro am mbiya pourtant mi waɗinoma hay message e TikTok par ce que mbaɗa wonma suivre e nder TikTok nde donkumi yitude numéro ma mbimi wadde an aɗani e TikTok wi min ko mbaɗɗo abonné compte ma mboɗomi yiyatma ñande foof mais aɗa andi hankkandi sa yeehi ha heewi abonné ji a wawa andude abonné ji ma no potiri a wawa hankkandi andide yimɓe foof wadde ko tengtinde ko kalta ko hande hay won hilifaɓe mawɓe ɓe ganduɗa ɓe yimɓe cikkani nani e nder TikTok ɓen e TikTok ko compte uji ɗe ganduɗa jomum waɗi compte muɗum tan nanan hay vidéo goto kono waɗi compte privé pour wadde suivre yimɓe walla hay so waɗani ɗum privé kam ene waɗa kañum kam suivre yimɓe foof kala ko mbawa wawi waɗe toon nan toon wadde noon kono mbiɗa ni TikTok ko hunde yawde ɓayinde hunde neɗɗon wawi fewde hen neɗɗon wawi moƴƴude hen kono enen hol banggue hande mo jiɗɗen haalde ko wiide beele ene jaari neɗɗo ene jaari pour yidde daradia ene jaranma pour yaade ha ene jaranma wadde wone gueɗe beele an debbo a miijaki janggo ka jibinowo a miijaki janggo ka tannowo a miijaki kadi janggo ɗum ɗo ko réseau sociaux so hiisi hankkandi ha naati yaltata beele hebde abonné ji andede ene jarani neɗɗo jeenam so wadde wone gueɗe Sali Dia aɗa andi caɗele men ko ɓuuri hewde enen fulɓe noon ha tengti e meɗen enen fulɓe enen en marñoto tan kono en ganda hunde holno foti hutorede marñade noon ɓurata arde tan yidde on nani TikTok on nani buzz goto foof yiiɗi hankkadine siwde yiiɗi andede goto waɗi andama to alay saago minne mi waɗa mi ande te alors ko wona gotum ay goɗɗo won baɗowo pulaar ne heewi mbiye ko nafi dotel nafani dotal ko ɗum woni ɗon parfois wonɓe jiyeten e réseau ji ɗi mbaɗa hunde kañumen tampani e leƴƴi mumen kañumen gueɗe kewɗe nanguirɗumen ko hunde bolle ko jigui ɗumen ko jigani kono an noon so tawi an jeeɗa koye famille moƴƴo famille ɓe gandanɗa hoore ma surtout enen fulɓe neɗɗo mo ganduɗa ko foti ko suurde hoore mum ko ɗum ganduɗen foti ko teddinde hoore muɗum par ce que ka deseteɗo ka jibinowo te hande wonkoɓe paamani e liƴƴi kewɗi wonde enen fulɓe nde gonɗen fulɓe tigui rigui nde so neɗɗo waɗi hunde bonande rewata ma ko ha e taniraɓe ma jahrama kay par ce que so tawi a waɗi bonande pour ndeseɗa
goɗɗo wawa resdema ko caɗele te kadi so sa resama kadi ɓiɓɓe ma ɓe pour ɓe ndese ko caɗele waɗata noon ko yumma ala ɗum ɗo inde moƴƴe an so tawi a wiyama an hande yumma kay vidéo ji mum nani caɗele ladde beele ɗum ɗon hande ne welinan hay goto yiɗa ɗum hande hay bande tan wonde oɗo ko koreji moon wiyede vidéo ji mum nane ladde wela kono kadi alay sago kadi yimɓeɓe mbawa artirde hakkillaji mumen buse jarannade hunde haydara te kadi hande eɓe yimɓeɓe leñol men ngol no ƴetti TikTok ƴettiri ɗum tan hunde tan ɓurtude no hamni joni mbiya roybo dakke no hamni par ce que enen ƴewten enen gandirɗen so tawi wiyama pullo wiya ko pullo ko gacce alay sago a ɗum ɗo a hersata a fotani hersude kono a fotani hersinde gonga anini pullo fotani jamfade a fotani jamfade kono kadi a yiɗa jamfede a fotani ñokde bande a fotani toñde bande kono ko enen hande ɗum ɗon fof so tawi winomo e koye fulɓe hande kam yalti meɗen yalti ha laaɓi par ce que hande neɗɗo ina heeño bande heɓa ayiba daña ɗum ɗo daroɗa e réseau sociaux tawa an a andana ɗum a anda koreji mum a anda hol fof ko gandanɗa hoore ma koreji mum parfois no wawi wadde won hen no mbaɗa taw ko erreur tan jomum waɗa vidéo mum yaltori ha banggue goɗɗo kono an daroɗa e réseau sociaux kala hen ko welma tawa an a anda jomum andana ɗum won hen noon ina mbaɗa hande kam sukaɓe meɗen ɗum kam en kalata hande sukaɓe meɗen yidde ɗumen siwde no jarani ɗumen foof kono siwde e inde moƴƴere à chaque fois eɗen jiiya so tawi commentaire uji ɗi soɗen jii vidéo ji ɗi ne aɗa yiya hen commentaire uji à chaque fois ɓe gartira o mo ganduɗa woni inde oɗo Fayol Ba Fayol Ba aɗa andi ko tiktokeuse wonno mais kanko vidéo ji makko ɗe fuɗɗiɗe fuɗɗi vidéo ji makko o waɗi viral machallah kono vidéo ji makko o waɗat hen tan ko contenu ji ganduɗa ko hunde wande fayida o dañi hen view uji ha heewi ɗum woni à chaque fois joni o woppi TikTok mais à chaque fois yiyat yimɓeɓe ne gartira ɗum ande a wona mbiɗa sikki par ce que mi natti yiide hen vidéo ji makko kanko ɓuuri hewde jiyanmi ko yimɓeɓe ina namdoma mais contenu ji makko no mbaɗi fayida no wonno no wanno riche à chaque fois jomum no adda hen woni gueɗe ɗum woni so yeehi ha ɓooyi woodi baɗɗo hen ko fewani sa mbaɗanma commentaire ande a wona kaari par ce que on ɗon kaari joni o waɗi koko moƴƴi o manta so wanno ko boni tan o ay mantata kono noon jeeno boyam ɗo mbiɗa a wona kaari ɗo mbiɗa sikki hande aduna o koko yettiɗo ganduɗa yimɓe hay sen mbiyani kamɓe fof ɓuuri hen hewde ko surtout wonɓe réseau sociaux ji ɓe surtout kadi wawɓe ɓayyinde hunde fo e réseau sociaux ji ɓe ɓe ganduɗa kala ko yaaji e réseau sociaux ji kamɓe jeyanni ɗum way kono ɓe jiiɗa ko moƴƴi ko boni tan ɓe jiiɗi tagui mi wiide noon ko neɗɗo hande so tawi yaltiɗo Fayol ƴette makko exemple o waɗatno ko vidéo ji makko continue ji moƴƴi e fof omo ɓowno comci timmuɗe et tout kono o heɓani hande abonné ji ɗi ganduɗa ko sukaɓe jalti tan ɓorti ene ɓowno comci bonɗi abonné ji keeɓi ɗi o heɓani ɗumen noon wadde firti tan ko hande so tawi neɗɗo yiiɗi hande dañde woni abonné ji e nder TikTok o yiiɗi andede nder TikTok o waɗat ko bonnande ɗon yimɓe fof dogat hankkadi jaaha mbaɗoya abonné e makko elle ɓe dolnanmo o wiya ɓe gusa doole makko beele o oppa kono ɓe dolnamo ɗeɗo ɓe dolnatamo ɗo ko ɗo woni ɗo goɗɗo hankkandi wattatamo daroggal kañum ne waɗa ko waɗi ko beele ne dañi ko wadde beele wona aduna o yetti surtout hande debbo kala ko waɗi ko ɓuuri hen hewde ko gorko wanni ɗum par ce que debbo so ñantima ko ɓuuri hen hewde hay sinno ene ñanto pour wadde plaisir hoore muɗum pour weltade ñantorade ko beele yo gorko darda ɗum no yoɗiri heewi darda ñantorade ko beele yo gorko yiɗ ɗum no yoɗiri no feewiri woni ko mbiyata ko jolfu mbiyata ko yo noɓe eyyi kono noon tawde ko ɓen tagata en wadde ɗum wadde ko ɓuuri hen hewde ko jomum mbaɗa ko worɓe mbannata ɗumen ɗum kadi ko ɓuuri hen hewde sa ƴeewi ɓeɗon abonné ji mon ɓuuri hewde ko worɓe beele wadde wona worɓe ko ɓuuri hen hewde puusata rewɓe e wadde bonande Sali Dia aɗa andi hande ɗum ɗo TikTok so tawi en kaldi gonga TikTok ko jiye kam so tawi yawti kam waɗoɓe hen contenu tawa jomum ina waɗa taw wonko haalata hen no adda tarikaji walla no wooda ko haala hen walla no adda hen information yawti yeeyoɓe ɓe taw ko waɗoɓe live uji mbaɗa ɗum ɗoji mumen heddi ko fof ko jiye kam par ce que jomum waɗi vidéo mum ñantima ñantori tan kono mi ñanti kono jiye kam baɗoɓe TikTok e fof gonmi koye arde kono heddi ko jiye kam ono waɗi gueɗe ɗiɗi woni hen jiye kam taw kañum
ina réseau no woodi yimɓe fof naati hen kañum ne ina yiɗi nadde hen ina yiɗi wadde divertir no jogui abonné ji mum mbaya no moƴƴi yimɓe ɓe jiiruma no moƴƴi kono kadi ko so a yeehi a ɓorima haalaɓe a holliri hoore ma worɓe ndewata ko waɗi worɓe ndewata ema walla worɓe sosoɓe ala worɓe jajaɓe aɗayi ɓen ko sosoɓe de jeeni boya kala worɓe rewiroɓe rewɓe saabu amade ɓurtimo cemumen ko soso bolɓe aɗa andi ɓe mbima exemple joni eɗen mbawi ƴettude mango tan mango joni mango so tawi to suwa ɓoltede ɗo sa joƴƴinimo est ce que buubi no caɓa hen hewani caɓatade kono sa yaltinimo hori a ɓuri ha laaɓi a oppi ɗon ala e saago buubi fof gara buubi capat hen so buubi gari noon foof ma ar hen ma yi aroɓe hen wadde ɗon tan pawa ɗon feeɗinuma wadde fitti buubi caɓi tan ko kala baɗɗo bonande yaaɓe to mumni ɓe peewani ko waɓen mumen par ce que ɓen joni exemple joni enen ƴewtan ko ɗum guila ko ɓooyi so tawi neɗɗo so tawi ƴeewen tan so tawi neɗɗo hande a haali vidéo ji ma taw mbaɗɗa ko tarihaji mbaɗɗa ko gueɗe tan ɗe ganduɗa hoorema ko findinta tindinta hewani dañde hen base hay goto darata hay commentaire a dañata mais so tawi ko kecce tan kecce a yiyat yimɓe ɓe foof gara ɗum wona tan e rewɓe ɓe hande hay worɓe nane e réseau ji a yiyat gorko mo ganduɗa no waɗa wone zaruji na hamni taw wona gueɗe gorko kono a yiyata yimɓe ɓe ɗum ɗo ni jaaha mbaɗi abonné muɗum mbaɗa ƴeew tan exemple comme genre worɓe aɗa yiya hen hande taw ko gorko jiɗɗo hollirde hoore mum yaltira musculation mum a yiyat kañum ne buubi caɓate muɗum rewɓe commentaire uji te kadi commentaire uji ɗi sa liri ɗumen ko yallah donde rewɓe jajaɓe commentaire uji soso bolɓe rewɓe jajaɓe nan tan dari joni rewɓe jajaɓe ɓe no darori ko noon worɓe jajaɓe ɓe darori est ce que anani hande noon heddi ko aɗa wawi dañde buzz e tiktok kono dañde buzz e tiktok dañde buzz e Renndo ma ɓuuri ɗum wallahi ɓuuri sa dañi buzz e tiktok so wiyama o holto darjiri o de darjiri hol ɗum ɗo makko daraja makko holko addi daraja makko holko nafi ewa ko ɗum heddi ko ɗum ɗon par ce que an so tawi a dañi buzz wiyama o de ko ciwɗo e tiktok o de ko ni kono ciwgol makko ko ni arduno ɗum welani par ce que ƴewta an ka debbo ka mawnowo mbaadi hoɗani ɗon tan ka poɗɗo resede ka poɗɗo dañde ɓesgu ma ka poɗɗo kadi jibinde ɓiɓɓe ma kadi ko fotɓe resede hande aɗen jiiya hen parfois no hamni tan aɗa yiya woni hen saaha fo aɗa nana ɗo jomumen ɓartima jiiɗi wartade parfois ko mette tan tampinta ɗumen wonko gandanɗa hoorema jarani min kam cikkanmi ko yidde andede walla yidde tinede ɗum kam jarani par ce que ko andatma ko walla ko ɗum ɗo nine ma ko kala ñande pewɗa walla jiɗɗa change jiɗɗa wontude neɗɗo ɓe ngala e maɗa haaju gonga a wonta yiideɓe kamɓe ɓe jittan ko bonaɓe gara ɓe mballuma an ko an woni hen ka mbaɗɗa kon yooɗi machallah hankadin cikka tan ko an woni hen aɗa wone rewma foof tawa haramiji ma andu tigui ɓe gonano yiɗɓe ma mais heddoto noon sa woni hen a yiyat ma yi hen e nder ɓukoɓemo ɓe ma yi hen wajotoɓemo ma yi hen kadi aybinoɓe saabu hande feccere wonnoɓe ɗon ina mbaɗa vidéo ji ɗi walla ɗi fewani ayi kala nde haala mumen haala a yiyat commentaire uji mum walla ha hande vidéo ji mumen so mbaɗi a yiyat commentaire uji kewɗi nani hen ko hundeji ɗi pewani donc yidde siwde walla yidde andede jarani ɗum wala jarani sa andirama tiktok so tawi saɓori hen kam komo tiktok mum waɗa monétisé keɓa hen weccere kam mo tiktok mum waɗa ko monétisé a wonani caggal leydi so wona view tan ni walla jara worɓe jajaɓe nan ɗon jiɗi tan ko waɗa noon aɗa andi noon no jeeni boyam debbo ko baggue danejo ko gakkindo men e yaawi hamni de kadi mboɗo heewi wiide wonko neɗɗo en waɗa tan a miijaki ka cuuɗoto leppi leydi kadi hande won jogiiɓe image uji yimɓe tan en mofte portable uji mumen guila photoji hay vidéo ji taw ala fof ko moftiri ɗum taw kadi no guurɗa nde ngala e ma haaju mofti ɗum tan ko ha maya mbaɗa ɗum stati wallah ɗo yurmini te neɗɗo fof yiɗa yaaha walla koreji ma jiiɗa sa yeehi ñande janggo woni image uji ma jalta en ƴetti ɗon e exemple e wonno suko goto
o pullo fuuta en wiye hakim aɗan won debbo mo waddannoɗo o wiye ko joom suudu makko mbaddanoɗo ɗum ɗo vidéo yewde sankinde ndeysan vidéo ji jaltinteɗe haaji mbatti wiide goppe yaltinde ɗiɗo vidéo ji wadde yo yimɓe gartata haqqillaji mum no feewi ɗon noon puudima ndi hande yooɗi won noon mboɗa andi julde nde weeɓata ɗum noon eɗen gandi hande ko aljuma bandiraɓe men wonɓe caggal leydi foof yama ko hande juuli guila wonɓe to e Europe ha e Asie ha e États-Unis d'Amérique hani e Afrique o sous région o foof yama ko Sénégal naɓe tan jogui julde mumen samedi ko ɓuuri hen hewde juulat ko vendredi oɗo hande kadi hay hande e vendredi won julɓe ɗo hande eɗen julde men ala min hande julmi de taski men ko min kam hande julmi minen kam min jaa hankadi ko min majjuɓe so julde ari a suuɗon par ce que nodduɗomo fof julɗon onon ɗon juulata onon koye kecco ɗon minen mi kecci jeen boyam mboɗo foftini hooram duuɓe kital wonno ɗum to mi jinnaɗo on waɗa ko ɗum mbaɗanmi so aduna o hoorimi hoorat soɓe juuli mi juulat taso so yoni ñande julde nde no hande aljuma min hirsat layyam mi juula ko heddi ko noon feet moɗon o janggo kadi mi ara mi fedde moɗon ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe fof julmi wuuri yo jawdi mon ndi gasande jawdi mon ndi yo gasande goppon eɗen mbaɗaɓe julmi wuuri kamɓe fof eɗen gandi kadi kamɓe yeeɓiyankoɓe piindi ɓe surtout wonɓe diaspora ɓe ko ñalde ñalawma juldel ɗi ɓe kewi ko hawrude e galleji kamɓe fof ndeysan e guila e foyer ji ha e galleji e fof kono haade ɗoɓe kawrata ɗo ɓe noosa ɓe kewi kadi ko yebde piindi wadde eɗen mbiya kamɓe fof julmi wuuri eɓe jarloɓe jaafo enen banggue men en jarlima en jaafima yo Allah waɗ en yarlaɓe yaafaɓe nde tawno ko batten ko weeɓani eɗen mbawi jooɗade ɗo jonde men wasa fewde walla ɓoyngal ngal wasa fewde walla haala ka tatoɗen hen kala saaha e tawno haalden satti kono hettade ɓuuri musde wadde eɗen ɗabba e mabɓe yaafo e kala saaha kala nde tatoɗen wona ko ɓurannomi eɗen jeenaba sa pari noon kalnama puudde ndi beele musse ko garɗo walla arani mi yaafimama ne wonno machallah ko kalɗa ko tan min julmo wuuri o mi mofti ɗum tan ha spécial meɗen Salla Diaby nde wonno sa sirtani kam wawa yarlodirede wawa yafodirede jaafoɗon kam tan kono kadi Sali eɗen duwono ɗon neɗɗo meɗen goto mo ndenduɗen golle ina sanki ñande to hono Maymouna Sy ndeysan eɗen duwonomo eɗen duwono dendagal bandiraɓe makko nde Allah yurmotomo yaafomo ne wonno machallah ko neɗɗo daraninoɗo kadi leñol ngol gollotonoɗo golle baɗɗe fayida to radio télévision fulɓe machallah no radio télévision fulɓe eɗen duwno dendagal leñol ngol eɗen duwno koye meɗen tawno Maymouna Sy ko enen ndende muɗum meccal ngal ko animatrice no meɗen ni kadi en wawi taw goto meɗen foof ne anduno ɗum to andi ɗum kadi ko gandigol jongol ɗum wonno sababu gandodiral amen ko bandiraɗo gorko Tidiane Bousso gorko mo Agnam Siwol moƴƴo Beldi Bousso o miñum Maysour Bousso so wiyama Tidiane Bousso noon ko joom fakkop Sénégal kañum idi nannuɗo e sponsor e oɗo galle wadde Tidiane ko joom galle o tigui par ce que guidiɗo ƴettude million ngaji muɗum nanne e galle pour wadde sponsorisé Piindi TV on koye galle he jeeya on wonno kam présenté e Maymouna Bousso mais ndeysan nde nanmi sankare makko tan Maymouna Sy pilito nde nanmi sankare nde tan ko haqqille mam koye makko idi yaade nde tawno kala baɗɗoma présenté neɗɗo aɗa jaggi ko on woni sababu hakkude moɗon aɗa jaggi ko neɗɗo mum tigui mais ndeysan nde noddu mum ko min tigui habrimo sankare nde wadde mboɗo duwno Tidiane Bousso mboɗo duwno dendagal famille Maymouna Sy eɗen mbiyamo yo Allah yurmamo yaafamo yo Allah hannamo aljanna yo Allah hokkuma hon jokkide ceemadagal makko rasulullah sallallahu alaihi wasallam won yaatigi makko yaari cuka kono aduna ko noon tan aduna ko noon tan jeeni boya ko noon machallah wadde bandiraɓe mbaɗa andi ko ɗon tan guddirten e yewtere meɗen Djiby Dieng gara ƴetta ñantugal Sali Diane no wonno hande kam ko julde makko en dokkima ɗum enen kam en paadi ha janggo tan aɗan toñami de Djiby hande noon mbaɗmo ñandugal sosoɓe noon waɗani ñandugal jajaɓe aɗanni ko abou heewiide ko ɗum ko pisma ko ɗum ɗo ko pisma annen ummi tan mboɗo ayima tan mboɗo tampi tan sa a uddit ɓayde tan sa ari tan uddit tan oɗo sa mbimi tan ɓorno oɗo ko ɗum wona ñandugal annen pisma woni ɗum ko lancement lancement film o ko jang yo film ɗum mette julde moon Sénégal hay son juuli il faut paɗon min de ñaɗalon min joguimo julɗel ɗiɗi julde maris e julde mbaw janggo mbaw juuliyam mi sirtoya toon kono hande kam mi sirti ɗo bisimillah ala caɗele machallah bandiraɓe mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e Renndo Piindi ko ñande wonde so guene Ndiaye